بسم الله من اياو فلفل نندوري تي في كو عباس ملال عباس كو مونغوتاو ابراهيم كان كاتنت لينو اون جاراما channel san min calminima e inde gomo ngotagu e ndendori tv bid andi pular en wiya won ko ene woowe su yaman hettine wadde non bamtaare liñul ngol so tawino ko nagge so yima hande en haani hunti min gandi darnema to bangi diine l'islam darnema to bangi pinal adi golle meden ngari ha do henna aduna kadi ko jontodiral tan amin ciftora nyaldi ganduda hadran alhaji mamoudou dia e ciyamo muntaka tal do henne e der leedi faraysel wano hande kadi ko mohammedul madini e ciyano alsanna abou yarbari e jonta biiden so tawi neddo hande jaggi bernde ciyano madani nyore mbele ina tawatoon miijo yidde wadde radio ko mbeta ko halirde walla television ko wite ko ayawa habride mbele diina o e bantaare leñingul ene beedo saktaade hen gati pular wi ko minen dendi ene weli kono ko min jeekedi wonko firata deke non holko mbaada don jabaade ciagal dum tan ma taw ƴewel uddude yewtere nde e alhamdulillahi rabbil alamin eden gandi ciar muhammadul madani muntaga ahmad muntaga sheikh umar miijo makko e leñolngol ina daɗi tan ni boom wadde radio ina daɗi ɗum no feewi no feewi sabu ɗum kanko o yiɗi ko wadde teleji o yiɗi ko wadde radioji tawi ko teleji maana e radioji maana o forma o waɗa ɗum france tawa wona goto wona ɗiɗo wona tato ko wonantomo e europe ina heewi tawa gonanɗomo ɗo o no wonani allah no wonani nelaɗo allah no wonani cheikh tidiane lawol tidiani ngol ina wonani diine l'islam o hayɓe gona tidiani yankoɓe mbale ina keƴa e makko milliard neɗɗo haɓante tan ko lawol cheikh tidiane yejjita ni boom won woɗɓe e nder godal mumen tawi gona tidiani yankoɓe to bangge alhaali kala mo wona tidiani yanke jomum yaɓɓa ɗum walla ela ɗum walla doga ɗum ceerno mouhammadoul madani e nder to bange jewte makko ɗe o yewtata sababude makko yimɓe ɓe yo gon gotum yo kaɓɓodir yo jiidu to bange enɗam bange ɗemgal bange gontam gon yani gonki e to bange gartam kanko tidiani yenke o emo wona tidiani yenke o mbimi yenke o julɗo o tidiani yenke o surtout fuutanke o ɓalejo o kanko ko yimɓe yo gon haɓɓere wootere yo gon konngol gootol yo gon junngo wooto yo gon koyngal gootal yo gon fofof to bange alhaali yo won gootum ko wawa serde ko yo renndu te hoto hap hoto lurondir hoto woppondir yo tamodir mbale ina heewa doole ɗum woni darnde makko nden darnde noon ɗum ko radio ɗum tan e hoore mum ko radio ɗum tan e hoore mum goto fof ma yiito hen hoore mum wonta tele won noon ko tele mo ganduɗa ala ko ɓuuri ɗum hewde gartam to bangge noon mbale omo yiɗi ɗum wadde o darna hono ko yimɓe mbiyata tele tele ko hono ko yimɓe mbiyata radio radio ko ɗum kongol ñaƴata koye huno ko joomum kono eɗen gandi ɓernde makko nde kam sen jaggi ɗum ñoore ina daɗi ɗum ina daɗi ɗum par ce que to mali to omona dari ɗo banje gara ɗo omona dari ɗo kuña kaari ɗo omona dari ɗo segu ɗo omona dari ɗo ñooro ɗo omona dari ɗo luga ɗo omona dari ɗo hoore fonde ɗo omona dari ɗo ɓoggee ɗo omona dari ɗo alhamdulillahi rabbil paate galo ɗo omona dari fofof ɗo so mboɗuni an eywa ɗo tawde eɗen kucciti e ɓesngu faaɗi matu nasiru cheikh oumar alhaji mamadou moussa li mo daara halayɓe eɗen mbawi waddude hen daara halayɓe omona dari suska e mbon e halayɓe omona dari kala nokku omona dari ballel paati cura omona dari e nokkuji foof madina gunas ɗo yani komin ummi toon to alhaji ali thiam radiallahu taala anhu leliɗo
emin ngari don hikka kolda conférence mawdo biyeteedo Rabida e Ahbab Cheikh Omar ko ton wada hikka ndeke ala do yahani ala do wadani jungo makko ala do darnani tele makko ala do darnani radio makko nde tawno tele ko ayaw radio ko demgal ndeke edo geddi didi fo ko yo saro yo sako yo won toro ko kadhalika ko non joni min ummi mali boyani ko min ummino ko duwar min ngari do e Europe ndeke minen ko min teleji ko min radioji ala ko hali non ngendi yanke moddo teddudo Ibrahima Umar Kan katante lenyol mo anyam yaryabe mo futa toro mo balebe pop mo Afrique mo Europe Asie Australie hande ina jodi ina yetta dido kongudi ina weddo dum e bempe e mayo windere to bangi al hali sifa woni godal mengal kala do mbimi e wimi wimani woni mbal ina heba dum naftoro dum beydo berne mudum beydo runjude beydo hubude beydo lew lewtude beydo ardude ngartam to bangi al hali sabdum ko buubi ko mbiyetan kono daani ina lohi ina yaari ses ko runji ko ko wuli jaw ko ko lew lewtata ko ko dum reba rebata dum reba rebata dum jaggoyta gede kew dum tagi haqiqatul amri addi min ga ko siftinde mo yejjitaano wurtinde mo mayaano hesditinde ko hiddaano wallude mo ronkaano kono non wondo degere o tolnino min dunjina dum balle to bangi alhaali hunde den beydo hawrude beydo welde beydo fewde kafe nana bangi mum ndiyam nana bangi mum sukara nana bangi mum mew nana bangi mum enen biyata kosa so tawi en dendini dum so tawi neddo wobi tan beydo to welde sen gulni dum non ndiyam kadi jomum beydo to softude goge ko ma wula ko so buubi wiyete ko dum no buubi helmere nde addete dum tagi non min ngari ko wultinde edo gede be ganduda fof ina kawruno e timmal mumen alhamdulillah rabbil alamin mbal ina wayno futi wayedeni wadde mo radio non walla wadde mo tele non dido teleji di mbimaami alhamdulillah on joni mo tele on joni mo demgal on joni mo to bangi alhaali ayawo ngo o yitorto hore makko dum do kam odon joni mo dum kono non so tawi lenyol ngol hala nimu kala ko ngol yi ko dum ciero Muhammadul Madani Muntaga Ahmad Muntaga Cheikh Omar yi kala ko julde jidi ko dum o yi kala ko julde noddi ko dum o notato kala ko julde kali ko dum te ko ballow der e bowal funnaangi e hirnaangi o aji tan ko daani woni o yurmoto ko daani o findina dum o yurmi ko majjudo o andina dum o yurmi ko tampudo o walla dum o wasi to tan ko hoto jejjiten koy men kono ko ciero Muntaga Ahmad Muntaga Cheikh Omar halanno ko ngal dem ngal o mo jogi dum koy ngal makko ngal kadi kazalika ko dum e wa bashiril ladina amanu an lahum qadama sidqin 'inda rabbihim nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam wi yanoma wiltin julbe e be jogi darorgal felo koy ngal gonga to Allah tabaaraka mawlana wa ta'ala so be darima ton be kulata be kersata be jengota be nimsata ngon felo koygal nelaado yeyi ina daccir dum andube rontube gonga be e mojjere dum tagi Cheikh Omar roni ngon felo koygal kala lontibe Cheikh Omar ina pawa pele koyde mumen e ngon felo koygal dum woni ko den pele koyde ko den jabbe seluji abiyongaji nate abiyongaji jode seluji kaddi pafti mifta mbey hakkunde leydi asaman mbayli keneeli petti duule njippi e Charles de Gaulle de min njippi do e der nokku men biyeteedo Serzi Loo e min jodi do hande e min kuccuni rema tawi min jehi Belgique Bruxelles min jehi e nokkuji biyeteedo Anvers e ko wiyete Roubaix e 50 ans e dendangal gure France Compiègne e ko jiida e deedo nokkuje Serzi e Orléans wuroma e nokkuji goddi e goddi e goddi e goddi wuroma wuram gure men enen fof e nder hoddiro Allah tabaaraku wa ta'ala eske jonno eden ummi eden jogori yaade nokkuji goddi e goddi e goddi e nder hoddiro Allah tabaaraku mawlana wa ta'ala eske en beltima non e nder namdema e nder ko ndunjinta ko emin gandi
ko mayo mango woné ernde ma sa yidi non yuppude ko woné men ko enen kam ko en cialli tan kono non bismillah ibrahim umar kam katante leñol alhamdulillah abu yarbari golle de mbadi fayde sanne ma taw hadi men tongude sedda tan garen deftere de cierno muntada tal winti tawi ganduda ko rendinde gede e kabirde ngurnam sheikh umar den deftere hande ene jaye der defte burde mawnude to bangi men defte de par noto den bele de do deftere e cierno madani tal ina jogi miijo wattude de e pular mbete yimbe hewbe burde kadi naftarade e ndena winde ko ne wada arab ko ina damina wattede e demgal france ina damina wattede e demgal gongal biyetengal pular ngal ganduda ko ngal cheikh umar al futiyu tal muyni ina damina wattede e demde godde hay anglais ina damina wattede hen so allah jabi insha allah al maula cheikh muhammadul madani muntaga ahmad muntaga cheikh umar e bibbe bimi e wi mami aldube mumen e lambe mumen e andube mumen e mojjube mumen e futankobe ina damini wattude dedo gede alasan abu yarbari alasan abu yarbari wonko hayminde alasan abu yarbari jangunodo hanki e der fuuta yeyi ha woni nokkuuji jogi gandal mangal yari to bangi jeddugol tijjani yankagal hande wonde jaadido cierno madani tal mbete ana jangunodon ha pamda wodi pergitte aduna de kebda ngartuda hande gonga wal holko dum woni cheral sa holko baada fami ala hen do wonno fenande ko majjere non e wirgal loji e niddere e jammaaji kewdi ngoni e to bangi alhaali gede de don de natan mi de premier ciernam bindan do mi ba o wiete ko abu samba rasin demba tuga e jam barki sule belal sawa nyakir ko jinnaado nyalawma aljuma natmi o duwi e do haram he o welti wodi inde de o innirimi mi ruttota ko hen don jangumi hijjo don jangumi limto e don jangumi hijjo don jangumi taro ciagal dum ha jettimi to wete alqari'atu mal qari'a wama adraka mal qari'a njaltumi nato mi ngaynaka nat don non woni hankadi ni ngandumi ndeke ko nelado nelirano ko nde wonawa nguron ladde ko ha woda ko humpiti ha woda ko andi ha woda ko wawi haldi ha demgal ngal wellito ha ngal wela ha ngal tecce teccho tono demde nem ko taniraabe e dingiral teccho tono demde ko wonde e ladde njiya kullon njiya ndiwri njiya to beeli njiya bangyo bang to bangi alhal dum ina teccho hakille neddo o ciagal dum non natumi ekol arab modo janga qur'an modo janga lugal arabiyya e der hoddiro allah tabaaraka maulana wa ta'ala do woni hankadin to bangi alhal sifa fudo fudo jangam natmi ton wannon haqille o fuddima runjude e finde dum tagina nanmi ton newna ni kam ge e kewde ndajmi hen wellito mango njido ndirme ciernaaji ono feewi wiyete ko abdullahi amadu alfa hammad ba mo cham ko ni hiree o wana jeddowo sernaabe kono o wana jaggudo lawul cheikh tidjani e der hoddiro allah o mo jogi musibbe non be ganduda ben kadi njangintuma ko to bangi alhaali idon fosongaaji won fosongaaji ngoni e der defte jangintede de den ko jeddude lawol tijjani e ko wona lawol tijjani ko laabi pop tan di dendini sako dum ko to bangi alhaali jiyam e mabbe tolni don ngonmi hen ha mbattumi janginde ekol arab mi jangini e wuro wietengo wuro sabbar nden nawimi ton ko alhaji Muhammad Suleiman Aminul Jihawiya ko girainaajo ko cubballo jodino ko kay haydi dum yeten modorna girai rew wala wargo girai rew Allah tabaaraka wa ta'ala wadi o fettimi wuro sabbar njanginmi ton modo woni non e der gedal wiide Allahumma arinal haqqo haqqan wa arzuqna ittiba'a wa arinal baadila baadilan wa arzuqna ijtinaba dum ko firi pula e Allah kollam gonga e dendangal darorde mum e peenirde mum nder mum boowal mum funnaange hirnaange rewe waro mballa kam e rewde go hollam fenande e dendangal fosongaaji mum hayso fenande ari e am ina wadi wutte gonga na maski mi waawa famde holko woni fenande
mi wawa sellude Allah sa wallani me dum wonko kumpin dami bernam do woni hankadi ni hakillam arti so tawi adidi gonga a jangat gonga koy gonga biida gonda kono ko biita ko fenane ko ewudum male ko dum fenane wala ko dum gonga gonga natumi e wittude defte soufiyan ko tawmi ko woni ga ko e ko woni to ko ko gotum ko wasde famondirde wirgaloji kewdi nan don goni heddaw natumi to tawmi la ilaha illa allah dewete do gonga ala so wana allah ala ko buri dum moddi ko dum woni lawo tijani astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum dum woni lawo sheikh tijani woni ton ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir alhaqq bilhaqq wal hadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi alazim modo nanara modo andi ko firtata modo andi dendangal waznuji di hol ko jaha ngandumi dum do to bangi khabar mum dum do gonga wawa arde bura dum tawde ko gonga neddo ewasa natumi e wittude gede dow rawe gonde der laabi di wana gotul kanji pop modo ewa kono non burngol battade mi gol defte mum buri battade mi gol woni gol do lawol sheikh tijani gol kadi tawmi moddube men fone jetti andube men fone jetti waliyabe men fone jetti te barakke maggol ina hedde mabbe te ala ko jibinani be so wana barke e moƴere e laabal e laatugol dum tagi cokki me maggol bernam buube maggol hakillam deeji hen dum don kadi addanani mi habde e jangin be mi be kono non addani kam wawde yewtidde mabbe wawde yewtidde mabbe Abdullahi Amadou Alpha Hammad Bamo cian ko ni hiirey so tay kala do gonmi emission ngaji makko e emission ngajam o hedoto mi hedoto mo kala ni min jindiri o mo ara Dakar mi jaggamo don lebbi didi tati nay joy jeegom taw ko yewtere tan min goni kala ko wonno heddawo min go jitumi tawi kanko o yitaano min jewtida dum ha to bangi Allah hali derna makko beedi lerde ko nono hanirte ni o hala ni kam istuwaruji kewdi e der gonkaaji sifa gonado e gonanodo e gontado hadde o eske dum non alhaji ibrahim umar kan ko namdi dami do ko hunde mawnde de gonmi dum don non natumi hen gontumi katamti kono wan non mi tafaka e hofede mi tafaka e yemirede woppu accu mi tafaka e dum mi wawani dum gol mi tafaka e wiyede rodo yo dum do wad dum do ya dum do to bangi alhali ha ko hoto ya do metan ka ko biira pul bele hebe no be biira ma do ko dum garnier vasie bodo halam na no wana pul tan bele te hebe garnier vasie hay ullundu sa garnier ma dum dan won karmodiri gasi kono non haqiqatul amri ibrahim umar kan haqiqatul amri e der hoddiro allah tabaaraka maulana wa ta'ala hedda wa heewgo nan don den bempe e non cheru muhammadul madani addi hendu sibo tondu dum heew be ganduda hande gala e lawol tijani kono non so tawi rawda do yimbe narima yimbe pop jaggudo lawol gol e mo jaggani lawol gol e kala ko inni tortoda ada tawe don kadi to bangi alhali programme de battumi halde radioji mbodo mawnina mo allah mawnin mbodo mawnina mo nelado allah mawnin mbodo mawnina mawbe mbodo hala qur'anul karim tawi ko tumnade hala nelado allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam e hadisaji mudu ko don min jidi nate mimi sheikh tidiane gidi didi ni ngodi won ko min nanata hala wonde tidiane yanki juurota ko wali gurdo e maydo tay wona tidiane yanki ete Allah wi jagundire e boggol mudum holli dental holli ngotagu don holno wayata had mi rendi namde di fof tan e tiagal ngal don namdal min nani sheikh tiyani ne wiya so mi lohi ma seeda mi non lohgol gol wonno way qadama ya hatani ala ragbati kulli wali lillahi milladun adam ila nafkhati fi sur hol de don pele den pele ko goni bele ko de mbaade tan faade den jaara de walla hol ko de ngoni
deedo namde di tonga le kam jogori juurde e haqiqatul amri ko kalda do ko e Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu wa arda wa anna bihi amin amin ko hala mawk dum don tan ko toddere ne ganduda ala ko buri dum yaaji e der to bangi alhaji sifa gon kamine sifa men ko kalda don ko Cheikh Tidiane hali hay goto daganaaki Tidiane yanke wiide dum ila juro goddo mo wana Tidiane yanke tawa ko waliyu tawa ko waliyu waliyu daganaaki dum daganaaki almuru Tidiane juuraade waliyu mo wana Tidiane daganaaki Tidiane yanke juuraade waliyu goddo mo wana Tidiane yanke hol ngol juurogol juurogol ngol ina jogi to bangi alhaali fosongaaji ina jogi sifaaji ina jogi ngonkaaji wana juurogol fu ka musiddam a wana Tidiane yanke ka musiddam ka murid ka musiddam ka ka kadir yanke ka nadshi bandi yanke ka shazili yanke ka jul wala ni hay lawul gotul a wana mi ummo mi ara juro ma sabi Allah sabi jokkude endam ka juldo ko mi juldo wala to bangi Allah hali kala ko bawda wonde e der nokkuji e sifaji e der hoddiru Allah tabaaraku wa ta'ala wana ngul jurogul hala go ida belgel Allah tabaaraku wa ta'ala Allah tabaaraku wa ta'ala e der hoddiru Allah no way yidde Cheikh Tidiane e no way yidde nelad Allah sallallahu alaihi wasallam mi hokkuma yiru nelad Allah sallallahu alaihi wasallam nani kanko buri dendangal annabaabe e bural ngal o buri dendangal annabaabe ngal ngal kam majjaka dole de o jogiide hattan mo jogi o a wiya ka ya yeddu hay annabi goto e annabaabe mbiyeda ko ya gomdi kono mo jabata o ko nelado Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam mo jabata o ko nelado Allah sallallahu alayhi wa sallam mo jabata o ko nelado Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mo dewata sharia mum o ko nelado Allah sallallahu alayhi wa sallam wana mu Isa o wana mu Musa o wana mu Dawud o wana mu Ibrahim o wana mu goddo wana mu goddo ndeftata ko nelado Allah sallallahu alayhi wa sallam ay in kuntum tuhibbunallaha ehey mon yinnobe ibrahim yinnobe musa yinnobe isa so tawi odon jidi allah fattabi uni ngoppe kala mo dewno don defton tiagalam min tan goto gundus min muhammad sallallahu alaihi wasallam ay fattabi uni o yani fattabi una ndewe kam defton tiagalam min andi allah mi andina on allah nyemti non mi eno mbami ni eno badam mi mbayan no mbami ni mi raba on yidde allah e andude allah e faade to allah e battade allah ay ha allah jabti mo wi wallahi ko bimaami do ko fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainakum mi wondiri jon hay goto e mabbe wonata jur gombinani al so be jidi be gombina isa wala be gombina musa wala be gombina goddo e annabaabe kono hay goto e mabbe wonata jurdo habe defta ciagal ma be nyaawnuma ko jogori wonde hakkunde mabbe der ngurdam mabbe eske dum ne kadi humma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima tesa nyaawi tawa ɓernde goto e mabɓe watta sikki sakka e nder ñawore ñawɗa tawa sikkitta tawa koko jaɓi jaggol ngol ganduɗa ɓernde mum e haqqille muɗum e yidde mum e pop mum ina jebbilani allah tabaraka wa taala tasliman kala jebbilgol ina jebbili ɗum allah tawa jebbilani feccere feccere ne heddi tawa ko 100% wona 10% wona 80% ala ko 100% wa yusallimu tasliman tasliman ala sighati al mubalagha koko yihi ha laabi tawi hay gabbel hedda eske sada gomdina nelado allah non gomdina stam dum tagi nelado wi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in
a hadaka yidde yumma a hadaka yidde bamma a hadaka yidde bingelma a hadaka yidde jom suuduma a hadaka yidde ternoma kono goto e mon wawa gomdinde Allah hami burana dum yummum mi burana dum bammum mi burana dum biyum mi burana dum jom suudum mi burani dum mi burana dum kala net so mi wayani non e matam ina heddi wana ko nelaado wini kono ittani de ya an julbe be kono ma nelaado wayay mani ko den jarata nelaado Allah keba da xamme keba melema keba safo safo gondo nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam kala ko nyaawi e ma e kala ko nyaawnuma den jebbilto da jebbilagul haqiqi en kewu dum woni on marhal woni mo cheikh tidiane refti to bangi almubbe mum o wi Allah wi innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhwaykum dendangal julbe njid yumma e ba cerno Alassane Abou Bari bidandi hettiyankobe meden mambi ni woto mi hebbi namde ngati sa jetti ene heewi famnade e noppi hettiyankobe be Alassane Abou Bari mo ganda mo heewbe teskidum to dujjal mudum ton to Desi TV e ayawo go ganduda ko Alhaji Ndiaye walaare hande e lingul gol tay wondude jaadi en ko be fayudinbe ene kewi gollodade e mudum e so min biima hande holi Saykou Oumar dum juutat no fiwi e so min biima holi Alhaji Seydou Nour Tall dum juutat kono wayi non dum fo e wad non min ngarta seeda tan e cierno Muntaka Tall cierno Muntaka Tall min nani e makko nyalaade didi hayiti tati haadi non ko daado laaba jangu ene haani min jottitma gede baade non holi dum min nani wonde won juma ngota wadde no ton to wuro ne wiye kobbillo juma kaande diidetende wadi chadele mawde ko hen ni cerno Amadou Hore fonde ruti e biyum biya Bokar Alpha ndi ha juma ka yonti udditede de serembe Senegal hewbe namnama ko no wadi gantuuji ko Muntaka Tall yehi wadi ton nyalaade woni wiibe de o duggisi to legal to faade to jumma to gendo tellini rulde jimni e hore makko hawnaati jumma ka o juudu o salmini jimtine makko ha gala jati ga makko dum don ko nyalaande ko wona dum don ko cierno Muntaka Tall de liji liñul fulbe e liji kewdi balebe e piya mbara tampina ton to leedi Mauritanie o woni na jaagorgal mangal jaggal jabbingal be don tampube galle makko wonti ganduda ko jipporde miskineebe serenbe hewbe namnonoma e ngan don sanga biya holko mbawdon halde e dedo dille woni hen jaabi be wiibe al harbu bainal muslimina fitnatun dum kam mata ko an firno to bandiraabe ko non cierno Muntaka Tall hebbinino e noppi futankobe futankobe darano de futumon darano de gesamon darano de jeymon gandon son kabanaaki ko jeydon ala kabantodo on so wiyama Alassane Abou Bari kam tan e inde mum ene yona ngati hewbe ene gandi dare mudum e lenyol gol to bangi diine e to bangi bamtare kono kadi hande ko Alassane Abou Bari kaalowo e demgal cierno Madani Tall honono Seydina Ali wadno e nelaado mo jambi kisi ngodi o wi mo holno mbadata mi hami yetto Allah o wi la ilaha illallah o wi ñene fofu mbadi wi yanno non o wi ala mo hande o ko min wi ya wi non cara Alassane Abou Bari holko mbaada do jabaade lenyol gol e Ibrahima Oumar kan katalti lenyol min beltima min beytima min dahmitima sa namda ma cierno ma waliyuma moƴƴoma tedduɗoma barkinɗoma barkinɗo leñol ma e leydi ma e afrique ma gendiyanki cuusɗo reedu jambaro baɗono ceerno men ceerno Muntaka Ahmadou Muntaka Cheikh Oumar Al-Fotiyou Tall lomtiɗo ɗum biyeteɗo ceerno Mouhamadou Madani Muntaka Ahmadou Muntaka Cheikh Oumar e dendagal kala kala mum ceerno Mouhamadou Madani ina lomti ɗum somi nandama ngal ɗon ɗemgal keerigal ngal kertinanɗami yomi haal e nder mabɓe ko ɗemgal belgal haalde kewgal wune bemgal haalde cattugal haalde bemgal haalde sababu nde kala ɗo balliɗa e nder golwole mabɓe sa addi ko walde wande fayida deƴore noppi ɓuuɓore ɓerɗe fewnittode ɓe kalantaɓe ɗum tagui eɓe ɓeeɓi haalde ɗon eɓe cetti haalde fodde gueɗal mabɓe kala ngal kalɗa e nder gueɗe mabɓe a mankinat saabu ɗum tawat ko wirtima ɗon sa haali hen sappo tawat ko eɓe jooɗi e milliard eɓe darma an kalɗa ko sappo ndeke sa renaki tan gonata ko ustuɗo gueɗe mabɓe ɗe ganduɗa gonduɗa ka wawa timminde ɗum tagui eɓe cetti haalde e oɗon wasnu ngal ɗon peesirgal haqiqatul amri kono noon
ko wiyete tawfiqun min Allah ko kala ko kalden hen hawri e sawa ko kambe nduwino yo Allah hokku kala jiddo halde e mabbe moyere ndi yettinta moyere ne fewde noppi hedotobe yidbe yo Allah hokku dum hawri dinede kambe nduwino dum kala ko kalden fiwi ko non kala ko kalden manki fewde e yodde e moddude e labde e lattude e noppi hedotobe ko mankende wondeto men wana to mabbe ko enen manki ko enen teddi be difti en to bangi Allah hali kambe fo e hewde dole teddendi meden e ko sarzu en enen to bangi Allah hali sifa mudum ina wayi wadde mankama to bangi men kono wana to mabbe kam dum tagi alhamdulillahi rabbil alamin ko namida e cerno muntaka ahmad muntaka sheikh umar ko waliyu ina satti andude andude Allah buri sattude e andude waliyu sabu waliyu ma gollo yiye ma hala nane ma wona do ha to bangi alhali gila nyande jibina hanyade hawre lajal yimbe be janga uddita defte makko ewa ewtino mbawa jangude hol o neddo gondunodo e meden hanki e hande dum tagi waliyu ina satti jangude Allah sa jangi qur'ana tan andanmu sa hidi manelado Allah sallallahu alaihi wasallam a andanmu dum non haqiqatul amri do Allah ina webi andude Allah ina andoro ni te a wawa dadde Qur'an e andude Allah a wawa dadde nelado Allah e andude Allah te a wawa yawtude halaji mabbe wali non tawde defte ngala hen ko ma Allah tabaraka taala woda ko addanma e mum te Allah ina humpinma waliyu ina humpitma waliyu hen saha o humpitma o holluma gede mum o holluma hala mum o holluma golle mum o holluma jikku mum o holluma sifa mum o holluma gonka mum o holluma yaadibe mum o holluma no nyamirte eno yardata o holluma no dardata keptina o do de o ngol o nande yimbe be kono wondo sere yimbe be sa jeewi do nandu don do don tan olum bollulum a wawa andude mum yewata ko o danma do edo wawma do edo ganduda wawa hettaade mo do e munyal ngal o munyata ngal e sifa jikku mo jikki o e gonka ka o woni ka don bawata pesde waliyu e gonkaaji mum e sifaaji mum e moƴƴere mum e teddungal mum e barke mum e duwa wuji mum di ganduda Allah tabaaraka wa ta'ala ina hokki dum na jabana duwa e jambaragal waliyu ko ceek ngal aada wonko waliyu wadata mo wona waliyu wawa wadde dum iijam waliyagal tan jabata dum don wona waliyabe ne kadi na burdiri marta buji e gede e jamirooje to Allah tabaaraka wa ta'ala nde tawno won gede a memataade so wona e yamiroore Allah sabu dum sa yihi ha a fawi e qudbaniyatul uzma felo koyngal ma ko hadara Allah o noddan ma abdi maccudam mo lomtinmi e nder martabatul khilafati la tudabbir laka sha'nan fa wala tadbiru anka sallim lana al amra tajidna nahnu awla bika minka hankadi ni programme ferema koydema kuccamma ngonkama miijoma yiddema pop minen tami e juude amen ko minen dowanma koy ginol amen jahata kala ko badda ko minen badi kala ko biida ko minen bi kala ko duwida minen nyaagoto kala ko jidda ko gasa hadara Allah nodduma halan ma dum dum non hadara Allah kala no dum don mo kala teedo dum kala do omo yaha ko Allah nawata mo kala do omo arta ko Allah artirta mo kala ko omo wada ko e yamirore Allah wondi Allah ina daccin ma e horema summuma sumboma ko kanko dawan dowanma e dole dowanma e goddiro kono non tawa ko badda ko wana kanko yamirma yawat ne tawno ko Allah yamirta ko e ko Allah hoddirta ko e ko Allah nyawata ko e ko Allah sumnanma ko wana gotum do yimbe be janata kala ko wadi ko hoddiro kala ko wadi ko hoddiro yimbe be njana dum ko pecce godde nyande wonde ma in jumpoy hen be bi kala ko neddo wadi ko hoddiro ko hoddirano e makko yo wat won ko neddo wanata wana hoddiro wonno so tawino hoddiro wada Allah wiyata hota jin njina wi ko hoddiro Allah wiyata to bangi Allah hali sifa mudum ya yeddudum neddo yeddata Allah wi ko hoddiro yo yeddu Allah nden Allah wonata ko toño te wo ma rabbuka bi dhallami lil abi Allah toñata yo dum tagi haqiqatul amri dum don kadi ko pecce god cerno men cerno muntaka ahmad muntaka sheikh umar o darinoma e der nokku nokku o hadara makko wiyata lal amru amri wala tadbiru tadbiri wala su'unu lati tajri bi taqdiri li khaliqun raziqun ma sha'a yaf'alu bi aha abi ilmuhu min qabli tasviri
fiyaku wana fiyakam ko fiyaku Allah yemirore wana yemiroram ko yemirore Allah ngon kam wana ngon kam ko ngonka Allah gedam wana gede am ko gede Allah kala ko jahanmi ko Allah nawatami Allah artirtami Allah wandatami dum tagi ko gollanno ko ina fonno hawnade e gite yimbe be e hakillaaji mum ha bura do jino do kambe be jitan ko rulde kono ko wonde rulde de ko e ko woni dow rulde de ko e jamma mo wali kobbillo e darnde de o daride e tuusal ngal o ardingal e doole o e hattano e sembe o e wasmuuji makko nyande hen jido moto bangi Allah haali sifa annore de o wondinde darnde de o wondinde yimbe na baali darade yimbe na baali hulde ina baali fayde hol ko jogori kewde kobbillo kanko do bangi Allah haali sifa makko omo wali gundondirta ko gundondirta ko omo wali wadde ko wadata ko omo tabitu ko bangi alhali ko tamara ko mo yi fop nyande hen ko bangi alhali be ngandu ko cheru Muntaka Ahmad Muntaka Sheikh Umar goddo woni do tal sababu ndeto bangi alhali hadara mo darino nyande heno sabu kum ko wonno don ko e ko duwano don ko be mbi hoto hawto dasul yew ko dasi dasul ngol ko waliyabe maano jumaawo waliyabe nduino e jumaawo nde aadi o aadu ndira to Allah tabaaraku wa ta'ala nden be doganno juma o nde waddete ne ko sati geebe e tuubo koobe ina choyna ciwa yetto sati geebe ina jeewni e der fuuta ina mabbi fuuta ina gonde cendal laagal so be belaama wara so be belaaka iwa dum tagi to bangi Allah haali sifa mum waliyaabe be kala ko pawno mbiyata ko ha daranga te ko ismullahi al-azim al-a'zam e pawrata dum dum don ismu o aadi o na aadundira to Allah fitaanu wawdi jogade doole e hattan e sembe ha to bangi Allah haali wiya Allah o aadi de e min jidi sanjude dum tawa fitaani aadi hakkunde ma e waliyaabe ma kono waliyuma darima julbe be ngani te be daranino ko an minna ko an min darani fof non lillahi al-amru min qablu wa min ba'd lillahi al-amru ko Allah jey fiyakum min qablu ko adi e tafsir jabirel min qablu ko adi e almani abdul qadir kan min qablu ko adi e cheikh umar en wa min ba'd e tiagal mabbe cheikh muntaka ahmad muntaka cheikh umar al-futili tal e ko wana kanko e dendangal andube moddube tiddube bibbe futan ko be jul ayo يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والامر يوم اذن لله فيا كوجي دانغا كو الله جي جوجي كونو مو توتتي فيا كو مو ولا كوغا سو تاوي دوم دون بيني او توتتي لا الله تيفا تيفو بي بي تيفا ووتو فوتو بانغي ام حالي مو ولا تيف دي من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه قل جغور دي تيف دي الله تاو وانا الله يمير دوم يو تيف ñane heno jogi ko kursiyu ayatul kursiyu o mo janga man zal ladhi yashfu 'indahu illa bi iznihi qul tafa wa ta'ala tani wana alla yamir ma ya taf hay goto jogati en dole bornaki on wutte faddaki den pade jogi den tegal tani on kudus huccite alla so wana mo alla yamir hande ko an jey jangu gedal ma cheikh muntaka ahmad muntaka cheikh umar ñane hen on wutte bornino e on nyalawma e on saha e on dumuna e der ngon wuro ha to bangi Allah haali sifa gure godde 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 nyande hen non heewi ko feñ sababu ni kulol ngol e ko wonno ko e sifa jigi ko kewi ko kewi ko de heewi no feñ ko hulano nyande ko heewi dum tagi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah dum don ko gedal ngal namdida mi rewi jabaade ngal ha mi yejjiti gede godde de namdino da pawti e der ngal don gedal kono na wawi tawa ɗeɗon jaaborama e nder ngal ɗo gueɗal jaabeteno ngal ko noon ni ko siftinde hen seeɗa tan mbiɗen nde leƴƴi ɓaleɓe dañi caɗele to leydi Mauritanie won serenɓe hewɓe namdono mbi wonde haare hakkude julɓe mataw ko boomare eyyi kono noon ceerno Muntaka Tall wi fuutankoɓe darana ɗe koye mon darana ɗe leyɗele mon kaptoɗe mbaɗe ko poɗɗon wadde holko saabi ceerno Muntaka Tall gortan yalti ngal ɗo baara jagal ceerno Muntaka Ahmad Muntaka Cheikh Umar yalti ko yanti ko e nder konngol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam won garɗo goto are nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi nelaɗo so neɗɗo are am ñaagui mamami jawdam holno mbaɗanmi o wi saɗa wawi hokkumo sa welaka hanmo o wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam somi haɗimo jawdam ndi noon o forsi kam nelaɗo wi so forsima haaɓe makko
نلا وفي نلا رب صلى الله عليه وسلم سمي وريمونون وفي فأنت على الحق أن غن أكو إدو غن إدر ورنغو مرقا مؤتي أورتتاك وفي نلا سوى وريكم نون وفي تموت شهيدا ما يكا تبدين دوم نون فوتكو إنن جينو ليدي لكو إنن رنو demgal men enen jeyno ngon kamen enen jeyno ndimaagu men enen jeyno cionche men enen jeyno dendangal kalkala meden ko enen jeyno dum tagi o wi so neddo ari yidi ittude en e der fuuta men yen ndado yen ndaro yen chalo ciarno muntaga halata fitalu mum hala fitalu mum kono obo jogi jingol taw jingol gol yaadi koy Allah yaadi koy nelaado yaadi koy l'islam o fawtata fero koyngal makko to bangal haade l'islam o e fela koygal nelaado Allah e fela koygal chef Umar mo lumtino o woni khalifa mum cerno muntaga buri wadde ngurna mum kewdam koy der Dakar lamurgo leedi Senegal don ganduda demde den kewi don eden gandi hande e der leedi Senegal ene wadi kone tolno e demde nogasi joyi hayso woni non ko hen gotal watta jartude keddidi de hande kala habantobe gonga ine gembani dum don bele jam dañe tawi wondani e ciadele e serembe hewbe wonnobe e der den don falnde sone nodde nodde te koy demgal gongal yeru sen doki wolof wiye sirign holko wadi muntaga wiya kanyum ko cierno wiya ka sirign holko baada don famminde nder tawno cierno men cierno Muhammadul Muntaga Ahmad Muntaga Sheikh Umar modota ko nder tawno kala biyaado don sirign ko cierno mum to maana ko cierno mum to gongira e gonga kambe fo ebe irri dum ciernaago Sheikh Umar wonno ngu o mo fay felo koygal makko don ngun ciernaago modota nden jappere iwata on gonga firtota nde tawna ebe jogi 16 mo ganduda 16 maw mo ganduda ko demgal yaadi hen felo koygal yaadi hen jonde yaadi hen na gol mum yaadi hen jaltu gol mudum yalti hen rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin e allah kala do modo nata ya nan nam tawako e gongam mo gardumi o nyaadanmi te somi woni don mi nyibi hen nyibdanmi nyane modo yaha mi yaha kono non rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warithin kala do nanomi so modo ummo don ya to ko min lomti horam dum woni 16 uji lomtu lomtu diroji di gila chef Umar ngal ko demgal ina yaha dum woni demgal mabbe dum woni 16 mabbe dum woni kiram mabbe dum woni jingol mabbe dum woni daabo diral mabbe ngal be ngone e dow mudum ngal tuggude nen ha daranga koko yahata tan hay goto modataabe so wana mobe modi hono no be modirno leddi be modiri